gonɗa ko caggal leydi aɗa yiɗi leydi galle walla ni gollade e Sénégal Global Invest SK bismimama jeegu tereji jogiiɗi kayitaji laaɓɗi galleji moƴƴi biroji juutɗi nokkuji demateeɗi Global Invest SK ina waɗa hen ko weɗɗa luugol galleji e nokkuji joɗɗi ko gollal ngal Global Invest SK seedana Global Invest SK ko wallude e wallodirde e ɗanniyankoɓe no koɗiri eno ɓamtori e Sénégal kala jiɗɗo hebde hen nokku Global Invest SK wi wodat ko nanuɗa e ngalu ko heddi ko aɗa yoɓira seeɗa seeɗa ha nde gasnuɗa keɓa nokkuma kala jiɗɗo jokkodirde e mabɓe yo noddu e 00221 78 457 05 50 Global Invest SK ha yo jam ari Calma, ben darma, chakalma, ebe peuja ya calma. Do yewi, do ya toni. Je t'aime à la folie, Fomani anani, olgo kebi. changement mo jiirumami o min natti ɗum famde gila o debbo ma ari ha hande min natti famdem te an woto yejjid yimɓe jooɗimo ɗo mbiɗa muñamma mi muñi ɗo ne weli mi muñi ne metti mi acci fofom battema certes ko ɓiyam wonɗo ngati ko mawnam jibinimo somi welanoma hande mi yende o maayi nde mi yaade Aïcha min koto galle amen kono ko battema tahi jooɗimi ɗo e galle he kono mi yi effort aji mbaɗami ɗin fof san menari rien du tout en fait mi yiyani hen hay batte peut-être min je pense que ne mataw mi waɗanimo satisfaire comme no jiɗirɗani te an so woni tan aɗa wonde hakkille ma a fotani yejjide jamma men o ngati oɗon jamma ko heewi hen ɗon ko fof ko min ma ƴettide oɗon décision hay batte mi forçanima hen ko mbaɗɗa ko mbanmi ko e an ko mbaɗɗa ko koye welede men mbaɗɗir ɗum joni an gila nden ha hande ko hollum heewi certes a haali gonga kono accu à chaque fois sen kaldi tan aɗa waɗa rappelé on jamma te on jamma ko kewno hakkude men ko erreur tan wonno vraiment ko erreur tan wonno te oto sikku mi yaani effort aji ɗi mbatta ɗi e ɓinguelam ngel oto sikku mi yaani tampere nde tampata nde e ɓinguelam ngel mi yii fof guila yummakko maayi fayde hande ko an woni ɗo c'est vrai noon j'ai essayé mi waɗi essayé par tous les moyens pour ƴewde hakkude men est ce que ne wawi wonde kono ƴewtumami comme no mawna debbo vraiment mi ƴeewi mi ƴewtinima hakkude men haydara wawa hen wonde te sino ko sagam encore une fois ko kewno hakkude men ko a erreur yejjidde ɗum
jaggira kam comme no bani gorko e hetto mi haalama min accatama ni ngayna adama an jaasi adama an jaasi an haysa waale ladde boyeji congatama an ka baba ladde de an hakkunde ma Allah e ne nannom nder suttode aɗa wawno wiide kam komin yalto jaggirɗa kam komi miñe sa jaggirino kam no jaggirnoɗa ramata mawnam ni wona ni waɗanɗa ramata nde mayata ɓiye ala no foti ko min ñammini min yarni min fikki min wuppi min waɗi hunde fof e nder galle hannde ha galle o wayni eyyi batte hannde a heeɓi debbo mo yeeɗa sodde kam batte mum cikkuɗa hadde ko welde galle ma o joyini kam ɗo so wona no gilli ñoginomi e ma tawan no mi huuti ɓooyi an wawi yoɓire kam ni ko ni noon wiyete mi jooɗimo ɗo mi yi a resti ɗo debbo mi acci ɓooyi a resti debbo mi haalani hen aɗa waɗa du n'importe quoi e nder galle he mbiɗa jooɗi mbiɗa darma an ƴiƴam ma ni dogata ayi noon wiyete ko gonga wonde dimo noon wonani wonde pullo walla wonde toroɗo gati so woni ka miijinoma ka toroɗo hono gueɗe a waɗata kam ɗum ɗo e nder galle he mbiɗa acci fofom batte ma joni noon kalantuma ko gueɗe ɗiɗi soit min walla absa ko an noon watta choisir gati min ko gandumi ko ñande kalmi ɗum mi sikki tan a wonta darto e jinnaɓam aɗa haalde mum quoi que ce soit te woto yejjid noon konko jogani mami de te sirlu mo gandam mami kana ñande yalti mi sikki tan a wonta jara haydara e wuuro he mawɗo noon so heeɓi sutura hoore mum ko kañum hokki ɗum hoore mum te à partir de aujourd'hui kala ko mbaɗanannomi ɓinguel maguel ñammingol wuppugol nawgol école ala ko ndar futtinta kam guite ma non mais tu hola ndar tu la ferme hani gayna wona ñammingol wona wuppugol wona lawƴugol hay so fawgi haajam ala e makko hade kam miijaari ko min yum makko jiidi yumma e baba taw mi accimo ɗo waɗi souffrir haw non foti wadde souffrir cikkuɗa min ko kanko joni kam ɗo waɗam ni mais ɗum ɗon ça n'a rien à voir ah oui hakkunde me ma ko hunde nde ganduɗa c'est impossible wawa wonde wonde nde ñande jamma natannomi suudu ma ɗo a wiyatno kam c'était impossible mais encore une fois yejjid ɗum noon mi wawa yejjid ɗum est ce que ko min forcema hooram mais ɗum ko erreur hakkude men ah voilà oɗon erreur noon tu vas le payer cher et ça va te coûter la vie somi haalnima ɗum tan waɗɗum e hoore ma ngati mi accata vraiment mi anda ko nanmi ko ɗum woni kono mbiyami ni tan kadi sa e gaddumami ha ɗo ko andi yewtude e nder galle ɓiɗa guggo famde kalden ko kono vraiment ɗo wumi ɗo natti femme situation gallal cikku mbaɗa liggey waɗaka e nder galle o kaw Adama ay hunuko so haalani gonga haala fenani won gonga mo cuuɗata kam won ko kewi ka haalnani kam par ce que min mi wawa a wawa wiide kam situation jaltinɗo faama o wiyene waɗa répété kadi ɗo e galle même situation donc ce qui veut dire ko wonko woni nder komi famani ka jiiɗa fammindemi jinmi ko kalna kam gonga kalna kam ko woni hen ko wonko cuuɗatami ha kaw ko même situation wone gallo kadi probléme o fof ko probléme Aissata probléme gallo fof probléme Aissata kaw Adama ay unoɓe so mbino cuuɗodiri nafki ko gunata ko wawata sokkade ɗiggata min mbeɗa anduma je te connais très bien ko min nefma ay oɗo altitude mo jiɗɗa wadde mené o min sa haalnani mi ala ko pamani te ala ko mbawmi haalde an tan wawi femmindema wonko ɓawlata hen ka yiiɗa haalndemi te il est temps noon kalna kam par ce que minne kadi j'en ai marre chaque jour probléme so ɓooyi minne kadi mi famani haalnam gongo haalnam ko woni hakkude ma e kaw on gonga gonɗo hen homi haalnanima kono hannde mami haalani gonga fof kaw
bi nii kam sax de ba lim daan yaa rek bir fitoo nii mais comme daal noonu ko dama ngal wona wuddani d'accord aɗa wawi yaltude mi utta ɗum e cooɗo noon ko woni an aɗa andi mi yaltani de min mbiɗa nannuma e jalto mais holko jiɗɗa hetumi haala ma ay oto joni haala noon jamma ari yimɓe koko leli an ɓuuri andu ko addi kam ɗo holko adduma ɗo sa puusi hakkude daɗɗo to ma andu ko addi kam ɗo mais ɗo ko min wala ɗo min kay miɗa andi ko suudu ma ko ɗum tagi garmi ɗo ɗi a yin jami suuɗo andude ko suudu ma ko ɗum tagi nammi ka pus seeɗa ko mbatta ɗo jiya alliloyo sebal somi alliloyo ngabbi hakkude daɗɗude ɗo ma andu ko mbaɗanmi ɗo pus pus aɗa yalto bowol min comme leltoɗo ande a wawa wadde feere ha kaala ha min mi yalta ɗo wawa wonde jamma hande o ko min e ma ɗo e dow daɗude ɓe mbawa waltude ɗo iko haɗi ta oto yejjid an ka min joom suudam ko noddata kam ko ɗo mi wawa ɗum wadde an kam aɗa sehli cikkuɗa min e ɓuran kam andu ko minema ko jiiɗi yumma e baba an noon ko ɗon sah ɓuuri webde par ce que kono aɗan ko halpure ɗe ɓe mbiyata ko so debbo so mawne maayi walla miñe maayi tara ɗo no ala gorko aɗa wawi wonde suudu makko min kay accutan mi lomtino hooram guila joni ala wona ni adama oto hebbini haala wona ni e écoute oto hebbini haala jammari ko cohlumi ko hande alay sago a hokkat kam ɗum te miɗen nde a ñaani hani pustan lelɗen gorko hewta haala ngam pus pus mi suutete de an no mi yi anda ko ni négociation mais Aissata so tawi men ɗo noon Aissata ɗani mo ɓoyi fewnu leldema e lel ɗon tan sabi Allah quoi non lel ɗon tan o ɓayde mi ngabbe ɗon daɗu he wona an haalta kam to leltomi ko jimmi wadde ko ɗum woni ko mbaɗanmi wala famani kalamami ko ni ɗum yaari Hein? Mais non, donc là, maintenant, tu as merdé, donc. Il faut en wonde. An ko ci kon non. Kaldan gonga. Ay hun ko so halani gonga hala fenani. Min cikkannomi ko ka gorko tan on gonde galle parce que seydane ne heewi dole ay a tawi mais ko kanko tawma. Mais tawɗoma où est le problème? An fonno salade ɗum wiyamo yaltu bowol parce que on kawrani auberge on kawrani galle goɗɗo koye suudu ma o tawma. Mais non, mais je ne comprends pas. Adam, ça se voit maintenant que tu es faible. Aha, tu n'es pas responsable. Je ne dis pas que tu assumer tes responsabilités. Won jom galle, won gorko darnu koyde ma. Mimi wawa kadi kala ngummi darni ya kawni kaw mais kaw wonto wawi hadde. Won ko ganduɗa mi wawata wonde à la hauteur de cela. Jinmi ko widema Adama. Kalden gongo. An waɗi erreur waɗi kono ko an tokkitigal dow min ko kalta ko fof aɗa tourne autour du pot fof aɗa haala min cikkannomi ko mais Adama an ko tan an yiɗi walla aɗa waɗi mo sentir jaaɗa toon mais to mami a wawa wadde mo rejeté mais gorko tigui rigui ande wona doole e becce woni gorko ko ɗo foi ɓerde wadde assumer tes responsabilité hay goto wawata ƴetta ɗum min wawa gerde gallam min mbeɗa géré galle ma ɗum il faut paama ɗum min tan wonto mbawmi hadde wonto ganduɗa mi wawa diwde ɗum encore une fois Adama baɗam kalden gonga min ko mbawmi yemde ɗo mbawmi hadde ɗon tan mbawmi hadde joni noon ça sera difficile pour cette fois-ci ça sera difficile c'est-à-dire jinmi ko hankkadi tu prends tes responsabilités. On est d'accord? Hanka dal ko ɗon mbawmi haadde ma ay duuso so juuti tan ɓooyi tan neɗɗo duusonnoɗo tampat wiyata ko ɗo mbawmi haadde firti kol ɗum la dernière décision c'est pour toi mi wawa gérandema galle ma ƴettu tes responsabilité ganduɗa tu es majeur et vacciné an andi no mbatta dabɓa nafoo ko ɗum e min mbeɗa rutto galle haɗa hiir a jarama
Sar Maimouna West African Food woni kodo e nder Amerique. Sar Maimouna udditi restaurant mawɗo e nder Colorado ngam wallude bandiraɓe ɗanniyankoɓe. An jewnuɗo nyamele nokkuma garata koto Sar Maimouna West African Food. Omo waɗa ñiiri buna, ñiiri cengle, laccire haako, laru bettel, baasi, maaro e ko nandi hen. Hay nyamele tubakoɓe omo laaɓa konko Sar Maimouna. Jiɗɗo wawde ndefu ha no hanirta ni yo wat abonné e chaîne makko YouTube. Kala e mon jegiɗo inde, yange walla cérémonie jokkodir e Sar Maimouna. O walluma ha beltoɗa. Jiɗɗo yitude oɗo restaurant biteɗo Sar Maimouna West African Food. Adresse au 50 91 Colfax Avenue Denver Colorado 80 220. Jiɗɗo jokkodirde e makko ha no hanirta ni noddir kon makko nan ɗon. Ça va? Jambaɗa mo mi susta ɗum haal a gonɗana tegal nani Umar ubiya Umar mi nanani mo taw mo dino hanki nodani hanki hanki o noddani sa nouvelle bonne nouvelle kodol sidi nouvelle o gasa ko nodda joni dani joni nodda ila haɓi waɗi ɗum janggude hay ɓandu ɗum welani kono so samori tan kikiɗe ma ya janggoy ila janggoyde ou bien ande sahaji o mo fina tan taw janggoyde welanimo aɗa walla mo hen ila janggoyde seri haɓe susa ɗum depuis gardani ha joni hiɗa yoɓana ɗum no janga no softanani jangde par rapport e Umar elna kadi mauvaise note o softanani jangde mo heewi fijirde ay Umar avec ses résultats ko reedu makko musata comment reedu makko musata yandi tan affaire debbo ça va eɗen jooɗi ndar mbaɗa mi noddu dow mbaɗa mi ɗum mi ar mbattanama hakkille e barma mo nder waño
gila ulul me man jawon seeɗa an neɗɗo nettama tan ha jawda Tinyakan ay lam lam tan lam lam non lam dalam sini sih jadi kan lam bisa itu mah kita kalau phone tu ni mana kan dia kira ala kau yang orang ibu mau kau benda ni besar lokal yang mau benda batai yang orang baru orang dia orang dah kay ɗum si nari wonirde ni lewru kala hay goto ɗanta ko jemma si yiyat farilla tan aduna allah on fof anda ɗum kono noon mawnam ko ni wayno ko mawnam o roniri ɗum mariama si yiyatno farilla wayatno galle on fof jalatno ɗum ina ɗum an si a jibinay mi anda komin watta farilla tan galle on fof hay goto ɗantako ɗani ko toon ƴetti ɗum tan ɗum hakkille ɗa e jangde ɗum mbawmi wiide inchallah ma janggo e joni kikiɗi si ɓururi tan yaha ñalla noon no wawi wonde mi ñalla arta mbottare mboɗo yiiɗi ɓoccitade kono mboɗo yiiɗi yande Dakar ɗum ko réglanmi seeɗa woleur o dani kanko woleur o dani hombo haɓe nane subaka ni noddinama ha parama si ɗani ko ɗum waɗi a yiyani ni min ɗanaki ha weeti accuma hakkille accuma hakkille bonne journée. Bonne journée. Merci. Ok, mon amour. Habi ma haalnam ko woni sabu bawi mum fijirani jande de mi anda o fijirat jande makko mi anda o heɓu har kese mi anda ko woni kono be mi yewta e Habi